Musidɓe tedduɓe heeɗiɓe oɗo saaha ayawa habride dental e cehilagal jaam wale mon e gardidi kabaruuji men jangde e nder leydi ndi teskama lajgol tengtugol to wuro Rosso ko maire joɗinoɗo hono Sidi Diara rokkiti laamu mairie o biyeteɗo Bambawol Darman to jagorgal ko fati e faggudu to ɗama toon ko ene tolno e 30 gollotoɗo waylo waylo heeso e nder nokku o jaam wale mon jangde e nder leydi he ene teska lajgol tengtugol ko ɗum tagi sa ƴeewi télévision walla e heeɗima haalaluji yimɓe nana gueɗe kamtorɗe to banggue janggoɓe janguinoɓe e janguinteɓe e jinnaɓe e janguinteɓe kala hen fannu ene teska ngakkede mawde woni e bundi leydi ndi daraniɓe toon laamu ngu ko fewti e jangde teskama e caɗele rewidade walla yuɓɓinde e jangde sukaɓe nde ko o kabaru ene hollira vidéo janguinoɓe toon e mbaadi ene hollira vidéo janguinoɓe toon e mbaadi kubtidinde ko janguinowo o haalata ko natata e koye sukaɓeɓe walla jangde nde ene ñawi no fewi e toon tugnade e haala makko to wuro Rosso ko Sidi Diara rokkiti laamu mairie o biyeteɗo Bambawol Darman ko arwande e cimte tarkiyankoje ko mairie Rosso o ene teskore maire joɗinoɗo e jappere mairie rokkiti laamu mairie o cukko garɗo kesso tawi mairie ndi rewaka haydara ko fati e ñamale hay ɓolum o rewaka kanko Sidi Mouhamed Wul Alioune gandiraɗo Sidi Diara o rokkiti Bambawol Darman kayitaji e tawi ko guergal rewido golle mairie o omo yalta tawi haydara tunwani e makko teskama mairie o ene woodi e mum kaɓirɗe kewɗe ene tawe hen werla pittowo laabi benuji mbiyen werlaji service werla dimdowo walla chargeur ko wiyete bisuji nani hen tawe ya garta ɗi toppiti e machine ngaji ittoji diƴƴe so tawi to ɓooli tampini rosonaɓe mairie o to banggue jokkodire omo liggodo e Grand Paris Sud guure arabeɓe Maghreb e guure afrikiyankoje jagorgal ko fati e faggudu toɗɗama toon ko ene tolno e 30 gollotoɗo waylo waylo heeso e nder nokku o Moukhtar Wul Ndiaye gardiɗo nokku o wayli fodde 30 gollowo e nder gollordu makko ɓe hen ko ɗon e ɗon tawete woni hen ko e nder région ngaji ɗi tawete woni hen ko taariɓe jokkodiraɓe kanko Wul Ndiaye noon ko teska ko kanko toɗɗa yo jokkodir ko fewti e subgoji tataɓiji to mairie Arafat e mairie Elimina ñande ñogas e tati sappo ɓiru gonɗen ndu walla sappo ɓuuru gonɗen ndu hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeetati guyka mawka waɗi e nokku jeyirɗo gasoil biyeteɗo Atlas diɗɗal sukaɓe joguitiɓe jani e Atlas tawateɗo e saraji nokku fédération transport tawateɗo to Tayaret banggue rew Nouakchott ko ene tolno e koppereje ujunnaje 1 million to kabaru o ummori en naati e ladde musidɓe tedduɓe heeɗiɓe oɗo saaha ayawo habride dental e cehilagal yo jammal excel nden ko woni moɗon ñallene jaam